Musidɓe, kala biyowo mbimi, wimi e wimami, o ɗo kibaru ko an jeyi ɗum. Kibaru jam, kibaru kisal, kibaru nafoore. Sernaɓe koyne kewi, kono sernaɓe duwotoɓe Allah wiya amin. Mbimi kewani de. Ceerno Ousmane Gangue noon, won ko Allah hokkimo hen, kala ko duwi, Allah wiya amin. An o jiɗɗo timanede, sa ari, kala ko jiɗɗa andude, ma o andine so Allah jaaɓi. Mbimi, ka jiɗɗo ɗannade, walla ɗannima ha paari, Ceerno Ousmane Gangue ma duwonoma e alkali kayitaji ma. Caɗele e nder dewgal, ar ƴeew Ceerno Ousmane Gangue, o addanma hen safara. Omo safra oɗo ñaw biyeteɗo hémorroïde e caɗele gorago e kala ñagude Allah nde jiɗɗa, sa ari to Ceerno Ousmane Gangue, o waɗanma hen safara. Ceerno Ousmane Gangue, noddumo joni to 77 719 63 14. Mbimi, Ceerno Ousmane Gangue, kala ko duwanima walla ko ligganima e bawde Allah, ma dañ hen. Yummiraɗo ar waajo ɓesgu ma, ko nafoyta ɗumen janngo. Ko woni laal fo ko ma juuɗe njiitu. Jam fa gilli, jam fa gilli koye welani. Sa ummima wuro ma naate ladde. Toppita juma, toppitoɗa jangde ma. Sabu jawdi aduna jarani ɗum. Duniya o, duniya. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Jafa gili, jafa gili koye welani. Nimsa ye, nimsa gili jarabi koye moƴƴani. Jamfa ye, jamfa gili yo welani. Bi moƴƴani. Nimsa gili, nimsa gili, nimsa gili, jarabi moƴƴani. Jam fa gili koyne muusi. Mi yiɗama jiɗmi ko jawdi ma. An yummiraɗo ar waajo ɓesgu ma, ko nafoyta ɗumen janngo. Ko woni laal fo ko ma juuɗe njiitu. Jam fa gili, jam fa gili koye welani. Sa ummima wuro ma naate ladde. Toppita juma, toppitoɗa jangde ma. Sabu jawdi aduna jarani ɗum. Duniya o, duniya. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Nimsa gili jarabi moƴƴani. Nimsa gili. Ina moƴƴi, ina moƴƴi noon sahaaji, ina moƴƴi noon sahaaji arde e geej ma. A sentirat air pur o quoi. Oui, mais arji hen natten en lootoɓe. Quoi? Pourquoi pas? Aɗa wawi arde ha ɗo en lootaki. Oh, mi suusa ndiyam. Min ɓuuri yawde tuufere e nder ndiyam. Weddo hen tuufere, aɗa andi ko less tawata ɗum? Ah, est-ce que ko ndiyam ɗon hulɗa? Est-ce que wona min hulɗa? An ko couleur men? Ah, je sais pas, c'est à toi de me le dire. Ka agresseur ou bien ka terroriste? Mi anndaa de. Ou bien ka baroowo yimɓe? Mi anndaa de, mais min anndi wonaa ndiyam ɗam kulɗaa, ko min kul. Non, du tout. Ko ndiyam ɗam kulmi, woni ko mi suusaa ɗum. Et puis aɗa anndi oɗo geej waɗat ko gasɗe. Gasɗe ɗe a yiyat, a waawaa yiyde ɗum e dow ndiyam ɗam ni. Mais sa naati heen, tawata heen ko gasɗe, ɗum woni problème o. Ah bon? Ah oui, bien sûr. Est-ce que wonaa ɗum addata accident ji ɗi tout le temps? Ɗum heewi noon ko warata. So tawa a ƴeewoyi poɗɗal mboɗo waawi daraade ɗo. Ay waay. Min kay, si arat jehen haa nder lootoɗen garten. Ah. Eyi. Aɗa suusi? Eyi. Aɗa suusi? Eyi. Mo njehen. Acca ɓorto. Ɓorto. Ɓorto ñaw. Ñaw. Aɗa daro. Wallahi mi suusa. Ɓorto. Ɓorto daro jooni jooni mbira kara. Ala foto vidéo tan ƴettata, vidéo tan. Hol vidéo? No ko yiiti vidéo? Non, fattan. Ah, anndi maire a heɓa ɗo image yooɗɗo. Machallah. O suusa ndiyam, o manni. O suusa ndiyam. O ari ko liggaade, o liggey haa pare, o wi o arat geej, kono o suusa ndiyam. Mi haalni ɗum reno. Miɗo suusi ndiyam, kanko ne suusa, so suusno ma mi yaa. Ar naatoya. Min woni mo mi suusa. Ah. Goppen ou bien goppen haa ngarten la prochaine fois. Ouais. Caagri kosam. Noon o wiyde. Caagri kosam. Nde ɗo jonnde noon ko jonnde yewtidde e kawral e dow niɓɓere wonaande nde. Kono noon, konngol de ñaaƴata koye hunuko joomum. Nene, taw ko haala projet pour yo ƴannge yaha extérieur. Franchement, mi alaa doole de. Mi jogantaani ɗum ɗon. Kadi nde hooram nde, mi dañi occupation ɗi ngannduɗaa ɓuri ɗum ɗon, franchement. An kay heɗo tan. Voilà, grand, wona affaire pour projet mo cikra o, tu vois, on page mi tourni ɗum gila ɓooyi. Min mboɗo mi goɗɗum quoi, sincèrement parler. Ko yinde tan haalde ko ngonɗa e dow muɗum ko. Oɗo dépasse am tan. Wona question waɗde mo dépassé. Gila e début mboɗo wima mi yiyatama aɗa naata e nder bateau. Bateau no yoolo mbaɗa yiyama tawi ken ƴiiƴam gootam. Mi meeɗa yaarude ngam bonnande ma, sabu min kala ko ɓamtar ma ko ɗum woni ko ɓamtata, ɗum woni ko ɓamtata galle o. Woodi. En jiida baaba, en jiida, jiiɗɗen ko yumma e baaba, ƴiiƴam no foori. Ko ndogara ko fof mboɗo anndi, fof ena arta yam grand. No mbima min, min koye mbedda he ngonmi. Ay 3 500 000 ɗi dokkuɗa ɗi, holno keɓirmi oɗo information? Pose-toi la question. Mais mieux, j'en viens. 4 millions mo mbaɗɗeɗa soutiré. Joomum wima ko parure or sodata. O meeɗa sodde parure or. Au-delà des 4 millions également, il y a 10 millions goɗɗi ɗi mbaɗɗeɗa soutiré par mbo Choucha wiyata ma ko kaw mum o. Te on wona kaw makko. On, c'est son petit ami. Attends, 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 attends. S'il te plaît. Parrain meeɗa wonde kaw makko. Parrain woni mbo yaltito ko parrain o yiɗi. Holko parrain wiyata? Manam kanko ko guel de location. Mais an to tinda 4 millions ɗi. Mais 4 millions ɗi, ɗum ko min e Choucha e yummakko ngannduno ɗum. En fait, kadi aɗa mbiɗa projet 10. Ah là là. L'eau est bon, hein? Plus que ça. Machallah, et puis air o, c'est bien, le soleil. Aɗa anndi ko woni problème o, en ngaddoraani hay dara, ngarɗen ni tan. Ah ouais. Parce que an, depuis ɓooyi, ko ɗum jiɗnoɗa, aren tan, joɗɗen boowal, ƴeewen, kooten. Mais ça fait du bien. Ça fait du bien quand même. An dal ka hulɗo kan rek. Il faut assumer ça. Est-ce que aɗa anndi maayooɓe e geej ɓe fof ko rewɓe tagata ɓe maayde? Ah, min de maayata, ko geej tan. Non, ko rewɓe ɓe tagata ɓe maayde, parce que a yiyat debbo, joomum no doosa, No hollira ngoraagu. Wino dose rewɓe ha maaya ɗoro noon. No hollira ko gaynde. E gasi noon. Ha maaya. Min noon komi woppu tan, taade mi wona liingu, mi wona yeri maayo. Komi yari deeɓeele. Woppu mi deeɓeele o, deeɓe. Ɗum jiiɗa. C'est bien ça. D'accord. Puisque c'est ce que tu veux. Ah, d'accord. Yeah. Dara mi ƴetta appel o. Wiyay. Ara ha geƴ wiya lottako. Allô? Oui. Ouais, ça va? Dis pas ça. Oto wi noon, oto wi noon, oto wi noon. An mane ngarata galle déjà? Ah? E jooni aɗa waawi arde, comment dirais-je, mercredi o? Ah? Mercredi, mercredi, alarba. Ah. Grand. Ko circuit won ɗo. Ay kala ko kalanda Choucha. Mais Pare, c'est son oncle. O woni kaw makko. Pare n'a jamais été son oncle. Pare woni gorko mbo yiɗi o, an o yiɗama grand. C'est pas vrai. Ay kala ko kalandamo. Ɗum woni ko haaltanta Pare. Pare noon haalano ɗum sehil muɗum goɗɗo. On noon woni gokko kam information ngaji ɗi fof, te on anda min e ma enen jiiɗi yumma e baaba, te on ko gayanam, minen ndendi même game. Pourquoi tu me l'as pas dit? Pourquoi? Mais j'ai essayé, grand, mais tu étais aveuglé par cette fille. Mais pourquoi tu m'as laissé? Tu devais me forcer. On est de même sang, mon frère. Nen, holko mi waɗano e nder galle he? Holno mi wirani mo? Mais o jaɓani heɗade mi. Au moins mbaɗa accordé miñe quand même, ne serait-ce que 10 minutes. Mais en mbawano dañde hay 30 secondes, une, deux, trois, problème fuɗɗima. Te ko gonga kam. Maintenant, voici les conséquences. Ko ɗum wonno mission maɓɓe. Mission maɓɓe, il s'était fixé wadde mo soutire 15 millions. Pare wi ko on, ko gel location, ko luuɗo mo on suka debbo. C'est ça la réalité. Et aujourd'hui, ils sont à quoi? 18 millions. Que Parrain a fait avec 7. Mi yiɗani hay rewde inde makko. Nen, ɗum woni ko kalanomi. Ɗum tagi calinomi tawta. E baabo em ala to yumma añi ɗo ɓiɗɗo yiɗi wadde hunde. E baabo em ala ɗo yumma añi ɓiɗɗo. E bayam. Elle m'a trahi. Elle m'a trahi. Ɗum tagi nde o ari ɗo, mais mi wawano wadde digéré. Nani hande on paami. Mi jaɓano arde tawtorede jonde nde pour mi ara nde o ari salminde galle o. Mi jaɓani nadde. Par ce que mbaɗani o ko faux. Te min komi saliyanke. Komi réel nene, mi wawa joude hypocrisie, mi wawa huccidde makko. Ko yer ŋeŋe ko, je ne pouvais pas, ɗum tagi jaltumi galle o. Voilà, hande Allah rokki kam gonga. Ndewmi ko guillam. Je suis que mon amour. J'ai pas écouté ma famille. Nene. Ko feere debbo nenam. Baabo yam bojji ɗi goyɗa hande ɗi. Mi woyi ko ɓuri ɗum e nder suudam, e nder salam. So mboɗo juuli, hay so mboɗo juula, mi gaynata, mi woyani. Ko feere debbo noon, debbo so jogiima anni e mo moƴƴani, feere muɗum luppata. Ɗum ɗo nde prépara nde wona hande. Massa Hammadam. Je suis mes sentiments. Keɗimi ko gillam keɗimi. Mi heɗaki famille am. Grand. Laisse-moi Ardini ɓernde, daña nimsa gilli. C'est ça la réalité. Comment je vais faire? Ko ɗum kalanmi famille am. Qu'est-ce que je vais dire mon père? Ko ɗum kalanmi babam. Qu'est-ce que je vais dire ma sœur? Mbaɗmi anéantir son avenir. Ɗi bojji ɗi goyɗa hande mi jooɗima duuɓi, duuɓi, lebbi, lebbi mboɗo woya ɗi. Min tan goto. E nder ɓerdam, e nder suudam, e nder salam, hay hunde mi natti yidde wadde. Hay huunde mi natti yiɗde ɓoornaade wonde e jam, sabu ɗum ɓernde welaani. Baaboyam a yii ɗum ni. Mon frère, pardon. Non, grand, min foti wiide yo yaafo. Massa. Ko feere debbo wayri. Ouais, mais gasi, bro. Ɓe baboy. Yeah, real wayata, niggas. Nimsa gilli, nimsa gilli, nimsa gilli, jarbi moƴƴani. Nimsa gilli, nimsa gilli, nimsa gilli, jarbi moƴƴani. Jam fagili koyne muusi. Mi yiɗaama, njiɗmi ko jawdi ma. Aan yummiraaɗo, ar waajo ɓesngu ma, ko nafoyta ɗumen janngo. Ko woni laal ma juuɗe njiitu. Kanko dal o waɗi feere haa dal min dal mi dañaani ko mi haalanno ko dal. Min Zeyna, depuis quand je suis comme ça? Depuis quand? Min mo annanta kala gorko mo mi yiɗno, mo mi yiɗi, mi waɗa feere haa mi daña e makko goɗɗum. Je réussis toujours ce que je veux. J'obtiens toujours ce que je veux. Non, Yero Sow nak. Ah, min sa, est-ce que mi haalantamo mino yiɗi mo? Walla Yero ko faama ko mi woni e dow ko? Ah, est-ce que o tinani ko dil ɗattini kam e makko? Est-ce que mi haalantamo miɗo yiɗi mo gotol? Parce que min ɗum ɗo wontani joni deal, wonani affaire deal, wonani affaire kalis. Au fait, miɗo yiɗi mo quoi, je l'aime naturellement. Et c'est très sincère à moi aussi, hein. Cet amour que je ressens pour Yero. Pourquoi pas mi haalnamo ɗum? Peut-être que là, mi heɓat ko mi faala ko, parce que peut-être o hersat kam wadde rejeté. Je vais essayer. Je vais essayer de lui dire ça. Mais c'est pas facile debbo waɗa avouer gorko miɗo yiɗi ma, mais nak, je serai pas la première à le faire aussi. Donc so ari ma mi haalan mo ɗum rek. So ari, wallahi ma mi haalan mo miɗo yiɗi mo, parce que affaire joni wona affaire deal sax. J'aime bien Yero. Je l'aime beaucoup même. En fait, je me suis retrouvée dans mes propres rêves, le piège. Zey. Koye boutique o njaanoomi, ha? Ah bon? Taade ko janngo yimɓe hootata. Wulala. Janngo hootaten. Min kam, a majjaani no mbaami ataaya. Au fait, min, est-ce que mi hotta hannde sax? Quoi? Oui, pourquoi pas? Parce que là, je m'ennuie, quoi. Je préfère rentrer parce que j'ai autre chose, j'ai des choses à faire là-bas. Donc, pourquoi pas mi hoota hannde? Mais hannde e janngo déjà, hannde hiiri, il fait presque 17 heures. Hay ɗum. Saalum ɗo haa ɗum ɗo, sa hooti e ñettoyɗa ko jamma, ha? A yettotaa ko law. Imagine Kaolack haa ɗo, haa Kaolack rek ko autre chose, saka noon ngummoɗa Kaolack kadi haa njettoyɗa Dakar, ça va être. Oui, mais je préfère mi hoota hannde quoi, parce que là, je m'ennuie. Mi ƴeewanima orge e suukar pour defde ndefande ma ataaya. Non, non, non. Comment a wona? Je suis pas amateur. Mi yara. Je sais. Mi yiɗira ataaya ni, min mi yiɗira noon ataaya. J'ai pas le temps, quoi. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que tu fais mal? Holko woni problème o? J'ai pas de problème. Non, si, il y a quelque chose qui va pas. An a ari a waɗi liggey ma fof haa feewi. Liggey o gasi tan jiɗa dogde. Qu'est-ce qui te... Ah, au fait, je m'attendais qu'après le travail, au moins, mi heɓa intimité ma, mi heɓa temps min e ma. Mais ko mbima ko rek nen ñande, aɗa doga kam quoi. Donc pourquoi pas mi accama ɗo mi hoota rek, pourquoi, comme ça je te laisse la voie libre. Ah oui. Mi dogan ma. Au fait, je veux savoir holko jiɗɗa exactement. Yero. Parce que aɗa wiye holko dogata ɗo, mi haalnima mes raisons. Mi haalnima aussi kadi ko liggey addi amen ɗo. Mais malgré tout, je vois que peut-être il y a quelque chose mo ngannduɗaa a haalnani kam tan. Il y a des choses, on ne le dit pas. Woodi ko ananta, wona andi fof, haali fof. Au fait, j'ai fait tous les efforts du monde pour que tu me remarques. En tant que femme, hein. Mais je vois rien. Donc, puisque c'est le travail, comme tu l'as toujours dit, le travail, travail, alors que le travail est terminé, pourquoi pas retourner chez moi? Ko ɗum tan. J'ai pas encore compris. Mi faamaani. Eh, tu veux pas comprendre. Non, non, mais aɗa anndi a wi il y a des non-dits. Effectivement. Mais min noon ko mi seer, ko mi gaaka de. An ganduɗo kaalis, gandi terrain ji, yewti les choses les plus difficiles woni leydi. Mbiya. Non, kaalis, c'est difficile, c'est pas difficile, sa andi golle ma. Mais quand même, ça donne pas, comment dirais-je, pour kala ko takkuma ou bien kala ko taarima aɗa foti andude ɗum. Je comprends rien e ko kalta ko. Yero, mi foggima jamma. Mi ari suudu ma, mi foggima jamma. C'est vrai. Tapi dammugal ngal a udditani. J'essaie de faire des vidéos avec toi. Ɗum fof a yiyani réaction mo mi yi wonɗo nder o. Et je pense que tu, a faalaka yiide, au fait. Tu veux pas. Mais t'as tout compris. Ka accam nder tan. Mais j'ai fait tous les efforts du monde pour que tu me remarques en tant que femme et en dehors du travail. Mais je te remarque, mi remarque oɗon mi waɗi ɗum. Remarque travail, des compliments sur le travail, c'est pas ça que je veux. Tu veux quoi? Une relation au-delà du travail. Amoureuse, du moins, c'est ça que je veux dire. Pourquoi pas? Et une chose est sûre, c'est que moi, je t'aime déjà. Je t'aime déjà, ouais. Je suis un peu frustrée de le dire, mais je suis comme ça, je suis directe. Je préfère dire les choses telles qu'elles sont. Miɗo yiɗi ma. Wona jiɗgol frère et sœur, hein. Ne me sors pas cette discours ici. Walla ko on est des partenaires de travail, non, non. C'est au-delà du travail. Waaw, je m'attendais pas. Mi faɗano ɗum. Fat, fat, fat. Alamma. So wawi wona neɗɗo. Won problème an, suba foran haare, suba foran dow, suba foran problème. Ala jinmi. A accata mi naata kam au moins. Ala ko jinmi. Ay palais mo gonɗon. Wona jawdi mon, wona kalis mon. Tu vois, addi on ɗo ko mission, addi on ɗo ko heɓde hunde janngo e jam wonon. Mballe on jinna mon, waɗɓe on couvrir depuis oɗon ngoni élémentaire, ha jiɗɗon, jiɗɗon. A heɗoto mi haala ma. Haalullaji ɗi keewi hooram trop. An ndaara anniversaire ma ñanden. Elle anniversaire ɓi Youssou Ndour. Galle mon ndaara oɗo pièce mo jogiɗon, e oɗo piscine mo jogiɗon. Te traitement piscine ɓolo, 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 ɓolo. A faami? Ko kaalis. Waɗa ɗum ko kaalis keewɗo. Onon, on ndawani, on kirndaki, gonɗon koye janngude, gonɗon koye yiilaade. Sa wiyam ni kalnam haala bourse. Gila ñande mbimo ya won neɗɗo, te koyngal ngal mbawɗa yoɓɓude fof mi annda. Hi, fat mi haalanma, haala ka fuɗde mi heewan. An hol problème ma? An suba fof ko duko, suba fof problème. Suba fof wona duko. Neɗɗo yo anndu hoore mum, ganda ɗo tawata koyngal ma. Mbiɗa anndi hooram. Ayi, ɓe ɓe njadata. A wona kamɓe, kamɓe ɓe ngona an. Min, c'est vrai, mi ala ngam wawde luwandema to gonɗa. Neɗɗo ne daña bujoyi, bujoyi ɗi daña ɗum e fulla, daña ɗum e fayida. Neɗɗo ne wasa bussa ko taw wasani ndimagu mum. Jom jiɗɗa wiide? Bien sûr, ko jinmi wiide o ni. Kalis mo dañcono o laaɓani. To koɗɗon ɗo laaɓani. Aɗa hoɗe château taw château o wona an waɗani hoore ma. Te min a betti am sa. Min cikkanomi ɗum ɗo fof an hecci ɗum. Cikkanomi an haqqille ma walla valeur uji ɗi bamma en mbaɗe ma ne hedde ma ha joni. Te mi haalanma gueɗel gotel. Hewɓe ndewi ɗo hande ko nimsa, ngoyi ngo ha heewi mbatte ngolo. Hewɓe ardunoɓe fulle fayde waɗaɓe yakar. Ko kañumen mbatti dardartude. Ya Kulodel jamma, walla njaha corniche jamma. Holɓe ngannduɗaa, hol rewɓe e dow koye maɓɓe, puntiiɓe, sababu nde basal maɓɓe mbaɗi heen profité e faiblesse maɓɓe. Hannde ngittiiɓe sagooji maɓɓe te ndar, mbellimiiɓe poubelle, aux oubliettes hannde njejjiraama. Won neɗɗo ay ko kalanmaami o. Sa faami ɗum, ndaɗa e o situation mo ngonɗa. Min mi waɗaani haydara, min ko holɗum mbaɗmi? Min ngon koye janngude. Mbaɗa annda jaariiɗo bonɗo bonat. Ɓe ɓe ngonɗaa ɓe moƴƴaani. Haydara alaa e maɓɓe. Haydara. Min hoore am haydara alaa e am. Gila ko mi cukalel nde ngummoriimi Fuuta ni haa hannde ko noon mbaami. Wonde mboɗo wonde amiiji am ɗi, ça veut pas dire min ko mi neɗɗo bonɗo. C'est quoi le problème? Ko holɗum woni heen? Walla holko nanɗa? D'accord. So mi janngaani tan, lefta ham quoi. Dis-moi qui est ton ami et je te dirai qui tu es. Mara annda, wondude e maɓɓe, hay so tawi a waɗaani haydara sa an. Hay so tawi a waɗaani haydara, en tulmin ma an. Te haalaaji puɗɗiima heewde e ma. Wonde boy ma o yo yaltu to wondo, yo ummo e ɓe wondi ɓe. Ko nanɗa ɗum? Bien sûr. Onon, alaa ko ngonirɗon ɗo. Fof are am de, mbino ma ko tonngu desi fof marte tebbere joomum. Ngonɗon ɗo ko waɗde enregistré, waɗde espionné, waɗde ngannduɗaa ko konkolaaji mawɗi yiɗde limbiɗ. Bien sûr. Min mboɗo suusa waɗde ɗum, min mboɗo jogii on fit. A ƴeewata kalta o, wonma waɗa accusé. An ka jognaaɗo oɗon fit. Ko prostitution déguisée woni ko mbaɗɗon. Eh, Moussa, watta kam respecté. Go waay. Aɗa wiya mi ɗiɗo haalaaji bonɗi. Waaw. Qu'est-ce qu'il y a? T'es étonné? Non, au fait. Tu te moques de moi? Du tout. A jalat kam? Non, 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 du tout. Au fait, mi faɗaano, mi faɗaano ɗum, en fait. Deuxièmement, woni mi ndaariraani mo on yitere quoi, au fait. Yitere mo ndaardanmaami o woni holɗum? Yitere miñiraaɗo, yitere aussi kadi mo gollitta. Je savais que ce discours allait venir. Non. Vas-y. Yitere golle ndaranmaami quoi. Ɗum tagi je voulais pas jahasondirde liggey o e goɗɗum. E so taw kadi no muusma autant ka a waawaa jooɗaade, so taw ko ɗum woni cause o, mboɗo waawi aussi kadi libérde ma. Noddan ma oto, aran ma, so taw a waawaa muñde ɗum. Goɗɗum ko haa yeeso ko laawol. Ko Allah waddi men, n'est-ce pas? Huunde kala e sahaa mum. So yonti tan weeɓat. Ne me donne pas d'espoir après tout ce que tu viens de dire. Non, je te donne pas de l'espoir. Kaldanmaami, kaldanmi ma ko foti no potmi kaldiranmi ma ni. Allah waddata yimɓe. Allah baddiiɗo amen o, hamin mbatti liggaade. So Allah wii heen goɗɗum no wona tan wonata. A wonaa coofɗo. A bonaani ŋari. Jikku ma bonaani. T'es belle et tu parles doucement. Kala qualité mo gorko yiiloto e debbo nana e maaɗa. Mais on dirait pas de ton côté. Non, nana e ma, je vous rassure. Donc c'est quoi le problème? Mi paraani. Je suis pas prêt. Wala ka kulɗo debbo ma? No waawi wonde. Wala ka ciñɗo debbo gooto? Non, du tout. Parce que ko mi juulɗo. Mais c'est tout juste que tan no betti kam seeɗa. Deuxièmement aussi kadi mi paraani taw. Wasata noon mo mi paroy avec le temps. J'espère que ça sera pas trop tard. Mais en goppat haa janngo min puɗɗo yaade. D'accord, si tu le dis. Il faut ataaya. Yara. Mi anndu na gaynata haala ne ala ataaya. Amateur. Vas-y. Waaw. Ya tega ataaya o. Moi, je suis là. Anda. Qu'est-ce qu'il y a? Haydara. Ok. Je suis désolée, hein. Non, pas de souci. haalan ma geɗel gootel. Ko mboɗo yiɗi ma tagi mboɗo haala kaa ɗo haala. Ay faux étudiante ɗi ɗon. Wona, mi waɗani généralisé parce que l'exception fait la règle. Ɓe ngannduɗaa ngari, jinna mumen ngalaa moyen. Sababu nde basal mumen naati e ɗee ɗon gasɗe ɗe njogoraani yaltude abadan dayman. Hannde o waɗi échoué, vie mumen mbaɗi raté. Ngal koyngal woni mo mi yiɗaa njaɓɓaa. Sabu mboɗo soyno ma ɗo woɗɗi, te mboɗo sikka noon si aan hecci ɗum ɗo quoi, ɗee ɗo geɗe caŋarte. Mi alaa heen de, mais dara mi waɗaano. Ka avenir maɓɓe, aɓe njogii ma yaakaare heewnde. Oto waɗ ɓe décevoir. Heewɓe, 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 la majeure partie umminooɓe, waɗunooɓe yaakaare, taw ko rewɓe. Hannde naati ɗo njaltata, sababu nde basal mumen. Hujjoyi ɗi njogiɗaa ɗi hamdino heen. Busafu ɗi mbasɗaa ɗi, ngannduɗaa ko Allah han ma, te janngo e jam, jaŋde ma ne waawi yoɓde ko ɓuri ɗum noon, aɗa wonde e dow jinnaaɓe. Tawa ni mbaɗa décevoir parents ji ma. Heewɓe dartooɓe Colonel, heewɓe hannde Corniche, so a yehi jamma ko ɗoon tawata ɗumen. Te jinnaa mumen nen cikkene ngoni e jaŋde, taw mbaɗi cartouche ko ɓooyi. Fak yiyaani koyɗe mumen walla yiyaani teppe mumen. Won neɗɗo ngartira hakkille. Ɗiɗo haaldaji sah, aɗa ko kalta ɗo ko a haala ɗum preuve, wonda rek ko waɗde mi accusé. Mboɗo jogii preuve, parce que ɓe njaadira ɓe timmi ɗum noon. Haalnam sehil ma, mi haalan ma on holon. Mais ça veut pas dire que no ɓe mbayni min ko noon mbaali. Bien sûr, parce que tu participes. Aan e sehilaaɓe ma ɓe, mboɗo anndi ko mbaɗɗon fof. Alaa ko ngonirɗon ɗo, so wonaa oɗon mbaɗe chantage, so wonaa oɗon ndule mission ngaji ciccuɗi, mission ngaji baɗɗi salte. Yon mbaɗe espionné, yon mbaɗe enregistré yimɓe mawɓe, hilifaaɓe, joomen galleeji mumen. Ɓe kokka on kaalis, ɓe mbaɗa jouer sur vos consciences. Artir hakkille ma o. So tawi woni noon, ngal koyngal ngal njaɓɓuɗaa, en mbaawa wuurdude e tawi en nguurdata. Te mboɗo fayno, kala kaalanma mi haala mariage, kolla am ɗiɗo truc aji ñakkuɗo fulla. Mi haalan ma noon, ngal ɗo koyngal ngal njaɓɓuɗaa, wonaa min rewata e ma, laabi men mbaɗata celi. Ah, o wi noon, Moussa, aɗa anndi min ko aan jimmi, mi alaa ɗum, wallahi mi alaa ɗum. Mi watta hay dara. Haɗata ma haala ma. Min haalaaji ma ɗiɗo ndoknaani hakkillam. Ay, Moussa. Dillinaani mi ni. Aɗa waawi yaha laawol ma. Nda, jaggu. So tawi ngal koyngal jaggu. Ko problème maɗa. Sa yii ɗum, a waɗat assumer responsabilité ji ma. Dégage! A addora ham ɗo mbiya ɗiɗi kam, a watta assumer responsabilité ji ma, ngara aɗa wiya ɗiɗo haalaaji. Min tawi je m'en fous. A wayan ko haa heewa mbatta e ngoɗo. Dara ngannda. Ene mbaaje cikka ngannduɗaa ko tindi. Debbo ti fii ngannduɗaa o cikka hankadi ne mondo tawi ɗum en juuɗe mumen. Va te faire foutre. Saar Maymuna Chicken woni ko to Amerik, nokku biyeteeɗo Colorado. Aɗa yiɗi defde no haanirta ni? Jokkondir e makko. Dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko YouTube, ko toon o hollirte denndaangal ndefuuji ɗi kala. Ka debbo walla ka gorko, aɗa yiɗi waawde ndefu tuubakooɓe? Jokkondir e makko. Walla alaa, ko ndefu fuutankaagal ɓurɗa yiɗde waawde, ɗum fof omo laaɓa. Lacciri haako, ñiiri buna, ñiiri ceŋle, ñiiri liɗɗi, dahin, laru bettel, gosi, karaw, caakri, ɗum fof omo waɗa. So tawii ko e Amerik mbiɗa ngonɗa, aɗa yiɗi waɗde innde, yannge, anniversaire, noddu mo. Walla alaa ko commande njiɗɗa haa e galle mon, jokkondir e Saar Maymuna Chicken. Mbimi so tawii aɗa yiɗi jokkondirde e makko, noddirgel makko nan ɗoon, ko ɗoon tigi woni tonngorgel makko. Mbimi noon, dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko, sa yiɗa hay huunde humpu ma e denndaangal ndefuuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari ngam wallude banndiraaɓe. Aɗa yiɗi heɓde galleeji ciirɗi, galleeji gonɗuɗi e kayitaaji leerɗi, des terrains bien lotissés, bien bornés, ko e maɓɓe tigi ndewata. Aɗa woni caggal leydi, aɗa liggoo no haanirta ni, walla alaa ko ɗo ngonɗaa, aɗa liggoo no haanirta ni, aɗa yiɗi soodde terrain, taw ko seeɗa seeɗa njiɗɗaa yoɓirde haa nde gasi fof, jokkondir e maɓɓe. Walla alaa ko cash cash njiɗɗaa soodde terrain, eɓe njeeya ɗiin terrain ji. Eɓe njogii des hectares et des hectares toon to Toubab Dialaw, eɓe njogii des terrains à Mbour, Dakar, Thiès. Eɓe ndilla e ko faati hôtellerie. E kamɓe Max Global Service, eɓe luwa galleeji baɗɗi luxe, taw ne waɗi chambre climatisée, des salons climatisés. Aɗa jogii sehilaaɓe ma walla alaa musidɓe ma ɓe njiɗɗaa teddinde, nawɓe toon. Kamɓe Global Max Service, eɓe mbaɗi ɗum prévoir. Mbimi so tawii noon aɗa yiɗi jokkondirde e maɓɓe no haanirta ni, tonngorde maɓɓe nan ɗoon. Bonjour, salamu aleykum. Ah, Bella. Ça va? Ko woni noon? Alhamdulillah, yettode woodi. Joomiraaɗo joom baawɗo. Ça va, boy? John. Qu'est-ce qui se passe? John. Hein? Arte jam. Ça va? Mi yewni? Wona arte e jam. Eyi. Alhamdulillah. Kadi an. Aɗa hannde mo yewnani mi de. Qu'est-ce qui se passe? Hannde mo yewnani mi de. Yero, pourquoi a ƴettani appel uji am? Mais min kay foti wiide pourquoi a ƴettani? Mi noddima laabi tati. Hanki hay joni mboɗo nodma. Téléphone am nene junngam. Chaque heure, chaque seconde, chaque minute. Mbeɗa ndaara. Feɗeenam ɗo koye téléphone o tan ɓoddi. Mbeɗa nodduma aɗa sara ƴettude appel am. Ittu ni welani mi de. Wona ndi mbaɗuɗa de. Wona ngo yeeso goppunomi ɗo e. Yero, to mbayninɗa kam? Non, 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 wat ses, wat ses, wat ses. Yero. Wat ses tan. Yero. Bébé. Wat ses. Yaaru jam jam. Wona? Mbiɗa ko haɗnoma ƴettude appel aji am. Eyi, ɗon kam. Min mi yewnuno min komi tampuɗo to ngonmi ɗo. Ɗum fof ma en kaldu. Matam. Yero. A tani? To njanɗa? Nawnam sagam. Mi fofto. Après jewten mi haalama séminaire am no yaha. To njanɗa? Séminaire. Oui. Séminaire mbayninɗa? Bien sûr. E gonduɗa e sukaɓe to hoos. Walla cukalel tokosel. C'est ça? Qu'est-ce que tu veux dire? Ko jiɗɗa wiide? Ko jaadunɗo. Ko ma intéresse? Bien sûr, oui. Zeyna. Ok. Est-ce que a winom Zeyna jaadata? Mane jahanmi mboɗo waɗa liggeyam, mboɗo haalanma ɓeɗo jaadanmi ou bien ɓeɗo jaadanmi. Ou bien il faut que mi haalanma mo jaadanmi pour totta kam yam yooɗa. Ok. C'est ça que ça veut dire. E hande woni komi tottatam. Mais toujours aɗa sohlanno conseil am. Bien sûr. Jusqu'à présent, mboɗo sohli conseil. Hande joguiɗa vie privée mo gandanɗa hoore ma. Y a pas de vie privée. Ko liggeyam. Liggey ma. Ko liggeyam et c'est à moi. Est-ce que an a meeɗi nadde ka haalnani? Joni noon en gari fawo nani dow garta e galle ma, ay damal galle ngal ngal yewnima annen. Joni eɗen mbawi yettade Ndar, so waɗi ɗum kalda pawo galle o ay hay goto ala. Jafuɗa meeɗa affaire o ne tedda yam quoi. Mi nana. Mimi affaire o ne teddi e yam trop, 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 vraiment. Mais ala problème, naaten nder jewton hankadi gasi. Bien. Aïcha, attends. Tu sais, pour mi haalde e baawo, ɓernam rokkani kam ɗum quoi. S'il te plaît, bébé. Aïcha. Viens là. La. Mi ñaaginoma sabi Allah, woppu ha lawol gongol. Lawol hoɗum? Ala annen, hoto wonam, ne me fais pas ça toi aussi. Mi ñaaginoma sabi Allah, woppu ha lawol gongol. An min torkinta. Non, non. To wi noon. Kalden ko kalden ko ɗe balɗe fof. To wi noon, Aïcha. Ngaren ha e damal ngal mbiya a natta. Bébé, s'il te plaît, ne me fais pas ça. S'il te plaît. D'accord, mais d'accord, Aïcha. Donne-moi confiance. Mami artu, ngaren ha e baawo. Mais hande mom, wallahi mi ñaaginoma, hande mom hakkillam mom addani pour yo mi naat haalde e baawo. Parce que vraiment affaire o ne metti ɓernam de trop. Ƴeew ko an wonde fof. Ɗum noon de mi haala. Woppam sabi Allah. S'il te plaît, toi aussi, ne me fais pas ça. A njehen kalda baawo. Déjà ko an tan o fadi dow. Mi ñaaginoma sabi Allah. Mami nodde mi haalanma. Sabi Allah rek. Mais mi haaldi mum han pari. Sabi Allah Aïssa, mami nodde mi haalan, mi waɗma expliqué. Mais ɓernam hokkani mi pour yo mi huccite baawo. Sabi Allah. Mais Bas. Non, non, Aïssa, wat ko mbimami ko. Nani, woto waɗ ɗum hay problème goto. Mi rassure ma, mami ar mi haalde e baawo. Taw koye ma ummi. S'il te plaît, ne me fais pas ça. Oto waɗam ni an kadi. Oto waɗam ni. Woppam mi yaha ha gongol. So Allah jaɓi, mami nodde. D'accord. Ay, Bas. Non, t'inquiète, oto haal. Non, Bas, annen. Mami, non, Aïssa, ngir Yalla, oto won ni sabi Allah. Oto won ni, yimɓe nan ya nder rek. Ya, s'il te plaît. Ya. Bas, s'il te plaît, toi aussi, ne me fais pas ça. Bas. Imin ko mbiyanmi Pao? Déjà Pao no jañi yam confiance. Kanko moni jooɗi no habbi kam ɗo en. C'est un problème. Jooni min ko mbiyanmi paawo e ko mbiyanmi on? O hoɗii kam. Ɗum ko kodi tigi rigi. Ɗe balle fof mbiɗa haalda mo, o wii kam e njaami addoymi ɗum, mbimi paawo fadam. Min ngari haa ɗo o wii o natta. Mais mi haalnino ma no njahanno nde. A wiyanim ko debbo njaadata. Mais yaadude e debbo, yaadude e gorko. Yero, aɗen ko jiɗmi anndude. Hol ko woni différence? Aɗen ko jiɗmi anndinde. Min a yawnata komi. Est-ce que a faami? To tournim de gauche à droite, yiɗɓe añɓe fof, joom galle ma nen wonde sukaaɓe gauche, nen wonde sukaaɓe droite. Min a addanta kam rafi, te a yawnata kam. Te aɗa anndi debbo kala ndo yawa gorko mum yawne ɗum. Aɗa anndi Burkina noon. Holko manqueɗa? Non, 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 aɗa anndi Burkina mbimami. Holko manqueɗa e galle? Mbimami aɗa anndi Burkina. Mbimi holko manqueɗa e galle? Mesure ton langage. Mesure ton langage. Jewna kaldata yam, mi wona gije. Ok, séminaire. Non, écoute. Yo Allah rokke heen ɓiɗɗo barkin. Mbimi jewna kaldata yam. Séminaire mo jaaɗa o hanki, yo Allah rokke heen ɓiɗɗo barkinɗo. Min wi noon. Mais an aɗa selli ou bien qu'est-ce qui se passe? Yo Allah rokke heen ɓiɗɗo barkinɗo. Min wi noon. An aɗa selli? Mi sellani. An aɗa wonde e hakkille ma? Mi sellani. Parce que so mi sellino a funtata kam. A betti kam noon. Ayi ko woni? Ndabba nafooka woni holɗum? Yero, rokkam daandam, gasi. An a cahinani koy? Min mbeɗa nannduma e cahno. Rokkam daandam, ɗum mbimi. An holko nanngu ma? No ɓuri yawrude mbeɗa sohli, rokkam daandam. Débat o mi wawa ɗum. Respect so gasi haydara heddaaki hakkunde men. An noon wona e manque de mi respect noon. Ay an kelle ma ngamotako, han? Écoute, kelle ma ngamotako, han? Min jogor foɓɓandem. Rokkam daandam. Est-ce que nan no mirma? Min ya rokkam daandam. Rokkam. Haala aɗa wiya wayi nangam nangam iw jeeri farwa. Jalma rokkam daandam. Min a haalnata kam no mbaɗanmi ou bien ko ngurdanmi ko de. An a helifani mi, han? Yero. Est-ce que nan no mirma? Rokkam daandam. Mbimami a helifani mi. Mbimi ya rokkam daandam. Wa yow. Min a bonnata adunam. Ɗum mi hokkere. A bonnata adunam. Min mi sa sohli daande ma mi hokkere. Min mi nangata debbo mboɗo chantage ɗum, ha. Sa natti yidde mi tan mi nattan yidde ma. Rokkam daandam. Affaire o ko noon yaari. Mi wondaki. Ya noddo yumma nodda seeɗa joni joni mi rokku ma ɗum. Min ala. Wa yow. Hay goto mi noddani. Rokkam daandam. An ka Allah wala ka nelaɗo. Lawol am ala. Tu penses à quoi? Holko jiɗɗa mbimi? Daandam a rokkat kam ɗum. Holko jiɗɗa? Ma rokka mi. Way min mbimami komi nanguɗo daande ma saka aɗa wiya mi ka rokka. A nangani, accu. Ya noddo yumma. Mi noddani. Ya noddo e seedeji ma mi ngara joni joni parce que min somi rokkima daande mi ruttata ko hen caggal. Noddo e kala mo jiɗɗa o ara mi jooɗo mi rokkuma daande ma. Tu te prends pour qui? Aɗa diwa aɗa denko ni comme ça. Mawɗo kilifa aɗa jaa liggoyo pendant une semaine mboɗo men ladde. Hol yo sababu nde, hol yo ko wona ko sababu nde ma. E en retour omo ara merdinami comme ça. Sababu nde am kay ɗum mbalduɗa e rewɓe. Sababu nde am fiyam. Fiyam ɗum heddino hen fiyam. Yo junngo ma yotto. Hay sa waɗani anniye ma yettima. Hay so junngo ma memani anniye ma yettima. A jarama. Jewno kaldata yam. Écoute. Ya fiɗi mo mi wona piyowo debbo. Mesure ton langage. Min mi wona bandi, mi wona caga, han. So mi pelliti wadde ko boni mi yahata. A wona bandi kon ka caga. Ka caga, a wona bandi mais ka caga. Min wi noon. Min hande selli ou bien qu'est-ce qui se passe? Ka caga, min wi ma noon. Ah, ok. Ah, ok. Waɗa dañi gorko caga. Komi caga. A dañi gorko caga. Gorkam won wona joni. Parce que a rokkat kam daandam. T'inquiète. Kala ko jiɗɗa mami taw ko hen. An guma, wasa gumde. Je m'en fous de ça. Min mboɗo andi hooram. Mboɗo andi valeur uji am. Sa anda ɗum min mboɗo andi ɗum. E ya noddoy kala mo jiɗɗa. T'inquiète pas. Min noddani. Daandam ƴeew. Toi, tu te prends, wona, toi, an cikkiɗa, an aɗa yiɗi seeɗa. Aɗa yiɗi seeɗa. Waɗ ɗum vocal. Joni kay vocal partout yimɓe keɓa. Waɗ vocal daande. An joni, tu vas voir. Ara joni mi wanma ko boni. Parce que a anda welnede quoi. A anda welnede. Attends-moi, tu vas voir. Et puis, haɗa kam rokkude ma daande ma, il faut kalna kam hol biiɗo ma komi jaaɗo ɗo e avec Zeyna. Là, tu vas me le dire. Wadde a jaɓi a yehi. Mais est-ce que komi jeddude ma ko, komi min e makko njaadi? An a haalnani. Est-ce que ko mi jedduno? Mi haalnani mi, j'ai pas besoin de te dire, je vais partir avec quiconque. C'est mon travail. Eyi, wona liggey ma, ko liggey ma. So miɗo liggo, a annda holno mbaɗanmi, hami adde ko ngaddanmi ko ɗo e galle o. A annda so taw mi wujjat, a annda so taw mi waɗa ɗum truand, a annda so taw ko cagayaagal mbaɗanmi. Je m'en fous de ça. Liggey am ko liggey ma. Et que ça soit la dernière fois aɗa wiya mi oɗo jaadata ou bien oɗo jaadata. An suba ɗo ko holmo jaadata? Wujju pena ɓurnim gona cag. Won addunam rafiiji. Fiyam. Ok. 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 Ɓe kalino kam ɗum. Saɓori fof taw kañum. J'avais tout entendu, hein. Ɓe kalino kam ɗum. A resi mo kono a resani, a annda mo resɗa o. Ok. Si tu penses que tu es, kono an kam a betti kam. Tu es, sa sikki ka président ou bien sa sikki ka goɗɗum, là tu te trompes. Aɗa soynino ɗum e am, kono min kam mi soynano ɗum e ma. To poɗɗa haade ɗo, a haadat ɗon. Tu nous emmerdes, waay. Son keɓi hunde tan, onon e fijirde. On ngannda yidde. Oh! An waɗi joni nimsiti. Nimsa. An waɗi joni nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo mada ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon bonam de woppani mo deeƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde ceranɗa waynaaki, ɗaccuɗa mo kanko gooto winde makko. Allah addi nimsa gata jontaɗo. Ɓe ngurti kono ngontuɗa ko gaño gilli. A fewji bonande fo saha aɗa hollita. A haalanama o to yiɗama, yikko jeyba ma, ñaani ñamde buuɗi maɗa. Ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo gite nafe galane gongo boni ɓernde. O takki debbo ma e garde, reno serde nimsita innama nimsi gilli. Nimsiti, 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 miɗo mi nimsiti. Mi nimsiti, mi nimsiti, mi nimsiti, miɗo mi nimsiti. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo mada.